Mbimi bandiraaɓe SÉNÉGAL naɓe bandiraaɓe finoɓe e nder leydi Gambi ha ton to Guinée Bissau holko kewi mbimi jam ari ko holɗum ko machine gasowo boyli forage taw kadi ina yaawi sattani mbimi Caɗee Ndiyam Gassi soko ngesa ma jiɗɗa wadde ndiyam walla e nder galle ma jokkondire e ɓeeɗo koye nder 24h keɓata ndiyam ko holɓen Alhaji Keɓe walla Mouhamad Bokum ton to misira Bamarama ɓe mbiyon golle moƴƴe ɗe gaari mbimi so tawi ko timidala ene wodi joɗiɗo ɗon kohol yon kollaji touré 77 566 3901 walla to manda douane jokkodire etanu diallo 77 527 0002 walla so tawi ko ndedi leydi Gambi jokkodire Alhaji Keɓe mbimi ko numéro Gambi 00220 7722 466 00220 772 2466 walla jokkodira e Mohamed Bokum numéro makko WhatsApp Gambi 00220 298 56 73 mbimi kongol ñaade ko hunu ko jomum kettoden Alhaji Keɓe min Hadji Keɓe Diabou Basila mais arido Madina Koku asugoli boyli odo Alhaji Sissoko e ko tomme woni ko machine joge ko chey tati o rendi machine Misra Ba Mariam e lamoy e Diabou Basila kono ko menen woni responsabilité kono mi ñaagi imbe kala sukuli woyndu do ha Bissau Senegal Gambia tigi ya tindini me do manda do ko tanu diallo woni do presenté amé kala sokodo do sa haleni tanu ta ancien forêt o a taway a hebay ko labe wala laji touré man odo tumindala kala sokoli do golle a way jokkondirdo bedo wala ndara misira tigi wala lamoy wala Diabou Basila kala sukulu do forasi sa tindini meta alhamdulillah a dañay sagoma odo hanki ko hanki dimasho hede ineri be fuddi o kono nde mi aray hande tay be parimo o hebi ndiyamu o welti me ñaagi Allah ya Allah continue golle o ko on ta mi wawi halde musube assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbimi ko dahaɗo laaɓa jangu haɗa wuti fonndere nde jullare yaaɗo joomum tawaka Alhaji Sissoko ko gooto e gollanaaɓe ɗin ɗon boyli taw ko ngesa o jogi omo arta e ɗeɗo golle moƴƴe bisimillahi mi salminima Amadou Dia jette fama ardeɓe ɗo musidɓe am liggoto ɗo noon forage o noon ɓe asandi kam ɗum dal ne waɗi fayida ndiyam manquata sardi yiɗim yaadde ñagmakku jaggatu kañje bantara putte kala ko ñamete dal mi ndiɗi ɗum wadde ɗo Alhaji Keɓe nan ɗo machine o nan ɗo kala fala ɗum heɓude ara ɗo yiide e Keɓe mami okkonimo téléphone makko yaho tawa yiɗɗo heɓude mo wo téléphinemo kala nde okkodirɗa e makko ko ñande wotere janggo mum a heeɓi ndiyam wona caɗele won toon so ɓe fuɗɗi ko tan ɓe yata galle ma sakka ɓe wiya yarandeme bon kamɓe ko haaji maɓe jokki ɓe jogui matériel maɓe foof ala ko manqueriɓe ñande ɓe ari hande tan janggo ɓe gaynanma forage ma fo andirade han min ko yidde liggade ndungu e ceeɗu nde wonno min ko Francis wonno mi artimi waɗi ala traite joni noon mi yiɗa jewɗade mi wondi e sukaɓe am andumi ko nafata tan ko golle nafata ko ma remen tan nde wawen wuurde yanomi aranomi tawana golle de ɗum nden jogui caɗele min yamiri mi yimɓe tan koye gollum sidi gollude noon golla jemma golla ñalowma sa a golli ndungu a heeɓi ceeɗu kadi golla tawa ko e dow doole ma noon wona e dow doole goɗɗo bismillahi rahmani rahim alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulil amin nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oɗo aagina jokkoñi hoowotelen kana ke mari toko tibin kadi hokkoyinde ka takasuwa haɗo aagiñani Mouhamadou Bokum nambagu Misra Ba Mariam inchallahu womunda huna kibara kiñande kay lengi kota key tibamo kaso nga tampille aɗo ɓito segi kiñagañi junu kaso junu yelle kamo yelle ko junu yelle tampille no sida bane yo kiani masiyano maga dabori soko masi yo alhamdulillah tu indinga o kuy menu maga gambi kawa munda atwa gunna janki gelire ma senegali na wara ma guinea bissau se susu ko lantinga ay anga munna na bo len joko yo anno bo ganda seda inshallah walla de mandeni o danga baka me seda golle ki kanyana mo gombe yo ora kanu agar bo li o soko marina koko yo tumindala kane ala wagantinta korse ma manda duwani yo daru ida golle yoppa wala kanu male ko yidi golle ko dina golle ona a video yo ka kedona yi idu golle kay yo alhamdulillah ta torene hori na
di wadi ngira ke kondu wa munda ona video ngara katta kasui o go terengana na katu indai nanti masimo maga Allah na dunge telo nomba nunga nbogu we kino gondi angaro akiri wakati su ango kitana kana war salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh aha assalamu alaikum warahmatullahi mila samina jamawo mila samina jama tundu nu fo ko jamta ay ko menari jachugol ga forasi ga yoni ko meoni alfo ko tundu nu gaga kala fala do forasi ga awayi de menenga me wala ma jachi de forasio ay mené ama jaar diga hande tundu nu ga forasi alhaji bubakar si jogo madina ko ay joni forasio allah wadi hanki me fudde hande men gayni allah newni golle de ndianda hebi ko mojjano ay ndianda hebi ndia on kadna weli ay fala do ni way forasio ta jom warata yi de menda e jara so ayani menta sa yi tanu jallo manda duwani ayya jom jassobe forasio awa jara mo mbimi caɗele ndiyam gassi domka gassi onon jomen jawdele en yidbe wadde e gesel muen ndiyam wala e der galleji muen wala yidbe wadde jardeji soko forage mawde e tokos wala ka jiddo wallude wuro ma wat ko yaawi no dalaji kebe wala tanu jallo joni certay domka